La'aliyah, mela la la ala ladaina la'aliyun on umul kitab deftere den don on lawul mahfuzon don la'aliyun ko nuko todo woni hak wala biya alla ko todo hakimun ko nyejudo afa nadribu ankum zikra mbele mit tindinat modon azikra qur'an odo safhan sabu jagita dum wala tan safhan imsakan e jagitaade an kuwani kuntum on latima qawman kon yimbe musrifin kon yimbe fakitbe kon yimbe bursube fakite bursude woni wadde goddum ko ala yamirani so na woni ishraq kon mushrikuna en wa kam hewi arsalna min nuli min nabiyyin hewi ko min nuli min nabiyyin e annabi fil awwalin e leji arwanuji wama yatihim arata e mabbe kambe den don lej min nabiyyin e annabi illa sona kanu bilatima yastahzi'una e be jalkita bihi e on annabi e kala annabi mom nulme e leñol ayel woni yimbe e der leñol gol e be jalkita on don annabi fa ahlakna so wadi non so be badi dum don tan fa ahlakna mi hal kabe ashadd minhum batshan me halka burbe hen hewde dole wa mada sabaqa fil ayat masalul awwalin yawti odo ko dum do odo masal misal odo yawti no e ganda be kambe woni leddi jawti di odo misal be balan mami jalkitat nobe annababe mi haltinobe odo misal non benni e mabbe so ko renta kay ni kanyu na mabbe no e modon son go pani jalkitde nulado you know hasi de lepta alla jalata e mon wala in sa'al tahum wallahi sa namni babe kambe bedo be jalkitma e be toñma sa in sa altum wallahi sa nam nu no be man khalaqa samawati an onon kam hol allah takdo asamanuji wal ard elid sa nam nu be hol allah takdo asamanuji elid be mayita muk ko allah jman la yaquluna bi biyat khalaqahuna takdo di al azizul alim woni paul do gando woni allah paul do gando ni onon gandi ko allah woni takdo asamanuji elid ko addan mom non onon dewa ko wana kanko allazi on mo ganda ja allah kum badan do mon al ard leedi di mahdan ndadudi wa ja allah kum o wadan mon fiha e leedi subulan labi de ganda ko hen jahaton on hakone gure hakone leede la allah kum tahtadun bela onon lato feew onon peew والذي اين اول الله نزلك قتلني من السماء اسمان ماء نديام بقدر فدتن حاجوج يمب فانشرناه من غورتني اليم دم به اما جم بلدتن ميتن لي گسه دي گاندا دي كو گسه جورد كذلك كنون tukhrajuna onon ne ko non gurtinta don son mayi so neddo mayi ha darga ari no wurtino no dedon leedele tobe go kon non kadi o yaltinta wonnobe qabriji di taw e be ngoni wurtu wallazi tang woni mo ganda o khalaqa tagi al azwaj fasongaji kullaha fason kala hunde o tagi dum ko fasanaji wa ja'al lakum kanko wadan mon min al fulki e laade de wal an'am
e jawdele de ma tarka bona ko non baddo don dan don danno don danniro e kanko wadan mon laade de kanko wadan mon gelodi di e naydi non danniro dum non baddo hen ma tarka bona non baddo non danno li tastawu ala zuhurihi kanko kanko eltan non dum ha bawdon jodade e kecceji mabbe e so wala noma a wawa hen jodade e a hande neddo wawa eltude ha hande neddo wawa eltude mbarodi ha ne waddo hen nedanno neddo wawa eltude fowru ha nedanno dum e kon non te dun din don buri famdude dole e galobe e dumin e nyiwa yewtan nyiwa no way hewde dole ni kon Allah ne eltan man dum ha nan na waddo hen dumin ay ngalobe no way hewde dole ni way dumin Allah eltan ma dum hay ngari ci hande eltena dum dumina babbe de no fop kon non teddi diga wawa kon ta ko wadan mon dum don don a ballan dum ko wad hen ko ganda ko sa elti tan rewate maada summa tazakkaru siftore ni'mata rabbikum ni'ma jomam iza sawaitum sanje ha on jodiima e dow keccede wa taqulu san jodiima hen ha on jaha hadu mon fakkide kale dum do ko adata ko biye subhanallazi sanadu wodini on mo ganda sakharna beltande amen haza dum do ko min baddi wa ma kunna lahu min la ta'nu ke amen bawo muqrinina e eltude dum nawana Allah eltade dum do sada kala taaba mo jolda ne yida kala dum subhanallazi sakharna haza haysu do ko oto non wa ma kunna lahu bi muqrinin wa inna ila rabbina minande fe ruttade e jomam la mun falle bun ko toy koy makko min ruttoto wa ja'alu lahu kono hadani de Allah wadani dum do fof wadani be laade de e gelori di e andiro dum kono hadande wa ja'alu be badani lahu Allah min ibadihi e ko be dawato ko Allah be ngitti hen hunde juz an gadal bi badani Allah wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana ayna neddo la kafur ko jeddo neema awadantuma neema jango e jam hankata natti jam gi jogade on neema o wayne bo andama ni o yahal bo jom neema goddo do woni politicien be wala astaghfirullah yoga e politicien be so odo duminama o wadama la o janyi lam ya jom men ngare makko jejjite mo ganda ko koy makko ko on do be gonduno e be kabe odo e be gonduno kono odo hande gañama jabe ngoppamba do be ndogal dum woni kafur an ka jeddo do neema dal enen kambe ne Allah ne so wadani jomum de do gede neemaaji fof tagal dum biya Allah ina jogi nu yitno kadi bibbe e gede ban non innal insana ay nadu de lakafur ko jeddo neema mo be peñinaaw dum ni ala hen ni gacci ittakhazu wala be joggito mimma yakhluqu ko Allah tagi ko be gitta hen be banat ko dum wibe rewbe wa asfaakum wa asfaakum bil banin elle dal be Allah dal kanko ko bibe rewbe o jogi oroki ore ko be kambe be worbe
wa iza bushira ahaduhum gote mabbe su weltinama su khabrama khabar beldo iza bushira sawe bushira tan khabrama khabar beldo wa iza bushira su weltinama su khabrama khabar beldo ahaduhum gote mabbe bima daraba lirrahman eko wi ko dum don woni gedal alla masalan e misal alan be biyata alla ko be rewbe jogi kanko non so khabrama wiyede adani biddo debbo ya zalla wajhu muswadan ya yesa mako non yirbini ne bawli sab yirbinaade wa huwa kazimun tawu tik kono o suri tikere mako de o yaltinan tikrele ey dum dalne musibe ko ya ko a adani jom sulu ma dani biddo deb ey taw dum non ombo wi Allah ko jogo ko bibbe rewbe jogi an ko Allah jogi ko kany sa adani dum afatno weltade kono non adani yirbe non awwal man yasha'u wal wana don man yasha'u han man ينشأ ومن ينشأ في الحلية اون بعد في الحلية وهو في الخصام غير مبين ينشأ ده ولا ينشأ اي ومن ينشأ اون جديد في الحلية اتشداري وهو كانكو في الخصام taw ombo yeddire ghayru mubin so ba yeddire jita ala wala ta argument wala ta hujja waja'alu ebe mbada al malaika malaikeji ebe mbada be allazina ben hum kambe de ibadur rahman kambe de ko bi jiyabe ar rahman kambe jiyabe allah ar rahman bi motodo ebe jaggirabe inasan ko be rewbe malaikuji be jaggiribe ko be rewbe ben jonon be namne ashahidu mele be cedi me mele be ji khalqahum tagore malaika ha be ko be rew be kal don wona badnal o kali ko kon ganda so tuktab ma winde shahadatu ko be cedi ko be kali ko wiide malaika je ko rew wa yasaluna ma be namne kadi hol janda darnga be malaikaaji bele ko be rew wa qalu law sha'a ar-rahman so haajino alla o bidde do ar-rahman ma abadnahum min dawata malaikaaji di so be ngari ha be dumine be bi sunna haajino alla min dawata ma lahum bi zalika wa nanani be dum don min ilmin e gandal in woni be ngala gandal e wiide malaika ko bidda Allah malaika ko debbo ko be kala daga hum illa yahrusuna sona be fenatan be ngala ngana dum gandal be ngana dum hujja fada ya namno be ngawa be mawa to de be dalil mum ay am wala ataina wala wana do atainahum kitaban am atainahum kitaban walla ko min tottibe deftere be ganda be qur'an min qablihi ko adi dum don ha be bawa halde e bangal allah ko allah halan fohum bihi taw kambe be on don deften don deftere mustamsikun e be jaggi e be pami e be jangi bal dacu qalu be bi inna minan kay wajadna min tawi abaana tanrab amen ala ummatin e dine ko dina min tawibe tan ko min kala ko koy mabbe tan min donti dum min kala wa inna minan kayn ala asarihim muhtadun koy pele mabbe tan min dewi ay wa kadhalika kunun ma arsalna min nulan min qablika ko adima fi qaryatin min nazirin ay o ngodo wuro makka min meeda hen nulde ko adima an adi hen nule illa qala mutrafuha eh sonatan ne hala mutrafuha be ganda be kamoni jom jawdelen tam woni ko yete ko vip ay hay qur'an de ken wiyen no dum vip nb mutrafuha
inna wajadna aba'ana ala ummatin minande min tawi tanraba amen ala ummatin koy dine be gonno wa inna ala asarihim minan non baade koy dine be gonno muqtaduna minande wa ala asarihim pele mabbe ala lahum wiibe non atattabi'una zalika onon on dewat dum don wala ujitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum ta anun woni jaba won mon on tawina tan bam tanrab mon koy diri hay sunna on gaddana mon dinam burdo mojude burdo waade famede e dinam mon burdo wonde gonga e dinaji mon wala ujitukum hay sunna mi adani mon bi ahda e ko buri fewde mimma wajadtum e ko dawdon ko ala alayhi amudum aba akum babira tanrab mon ko tanrab mon jogino ko sumi adini mon ko buri modjo on goppat ko buri modjo jagon e ko kumbi non ko dum ko tanrabem balu bembe inna bima ursilu bihi o ana haljini amin minan kum kalata ko min gonginan haydar inna bima ursilu bihi kafirun min ku kalta ko min jabaani hala min jaddal min ko min jeddudum min andal woppi amen ko ku min tawru ko bu tawru da amen ko woppi amen hen te jagga ko jogira ko eh fantaqanna minhum den no way non alla yufti e mabbe alla leptibe fanzur dar kayfa kana holno latri aqibatul mukazzibin battande be ngandabe ko yaddannobe siftor is qalande tumande wiyata ibrahim li abihi ba makko wa qawmihi kanko e lenyol makko jeeku ko ibrahim halanno e ndo o haldate kureji makko e ndo haldate ba makko e o wiibe inani ay minde min odo ibrahim para on mede his mi wondane monde min ma taw goddo ne ko dewaton ko yon gandu mi en dandan ko dewaten ko dewaton ko mede his yende mi jiyaka yende eh illa allazi fatarani min kay ko dewan mi ko mo dewan mo woni tagdo mi o illa allazi huna on mo gata fatarani kanyum tagim fa innahu kanko on tagdo mi sayahdini mo fewdam fewde dine makko eh waja'alaha o wadi dum don ko haali ko kongol gol go haali woni wadi tawhid kalimatut tawhid eh o wi inni zahibun ila rabbi sayahdin wana don de waja'alaha wadi dum kalimatan baqiyatan fi aqibihi eh o kongol gol wi do min kam ko mi hisde modon goppe kam ya e ku ndewmi ko dewon ko ndew don ko gol kongol dum de heddi ha joni gol kongol wo halno e bamako ko halno bamako e ko halno ko reji mako ko on gol kongol heddi ha joni won innahu ayna alla sayahdini mo fewndam wa ja'alaha kalimatan baqiyatan ne haddo fi aqbihi cangal makko cangal ma heddo e lenyon makko cangal makko ma hadde e besngo makko cangal makko la allahum bala kambe yimbe makka yarjuuna e be ndutto e woppude ko wana dine ibrahim be goppa kala dine mo wana dine ibrahim bal mattatu haula'i mi tak mi rokkibe neema aduna haula beedo hefrebe hefrebe makka wa aba'ahum etandrabe mabbe hatta ja'ahumul haqq mi woni mi rokkino be neema be ngone neema be ndewa ko be ndewata Allah wendanta be hen bakkar ha Allah non adde mabbe gonga woni qur'an hankadi non ko be ndewanno fof kala ko be ndewi hankadi ko bakkar sababu ne dina gonga are mabbe ndena ganga are sa rewan dum tan an kadi a doftaki Allah rewan Allah e de Allah addi gonga o no Qur'an o nule mabbe nulado o wa rasulun mubin
nula do mo ganda o wala mbiya deftale de ko dum nula do yom nyaawoje peñde nyaaw do ganda yimbe fone faama dum wala nula do mo ganda ko peñino nyaawoje di ganda ko qur'an woni wala ma jaahumul haqq den are den alla adde mabbe gonga o woni alquran alu be bi haza dum do de sehrun ko dum bilaw wa inna bihi kafirun dum ko gaddan am o do alquran ko dum bilaw minan non min jabandu min jeddi dum wa qalu be bi laula nuzila hadha alquran nuzila hadha alquran laula nuzila hadha alquran su tay kay dum ko do alla do ummi had ko hadno alla tellina dum ala rajulin e gorko azimin mawdu min al qaryatayn guri de dio bidde su tay do tan o do qur'an ko dum ko do alla do ummi ko hadno alla tellina dum e gote worbe bido worbe de guri de do bidde wayni makka wala taif ay gorobeneji di vip ji di ko don fodi awon ba no dum e odo miskin ha on ba tellin dum e odo miskin so tay kay ko dum gogo yo tellin dum e gote e mawbe gure de dir idi taif e mak ay jonnon alla ne jaabobe ahum yaqsimuna rahmata rabbik bela kambe goni feccobe ko yermande alla ko alla wadata ko alla tellinta ko kambe peccata kambe biyata yo tellindum e kaari wala yo tellindum e kaari kambe de be wi nahnu minan kany asanna minan peccata baynahum haqqan wa ma'ishatahum gurnam mabbe fil hayati dunya odo aduna warafana mi bamti ba'dahum yo gay mabbe mi bamtiri dum non e bangal jawdi de wana bangal martabagal goddum e mi bamtiri betan fawqa ba'din ba'dahum yo gay mabbe fawqa ba'din e gor yo mi wadi bedo buri aldude bedo buri hewde jawde bedo tan e darajatin liyattakhidha bala ina jaggita ba'dhum yugay mabbe ba'dan yoga sukhriyan surga ay masalan hande jom jawde jom jawde len kambe ngonata patrongaaji kambe ngonata njaati geji be ganda be ngala dumin wonde be ganda be ko be wasbe be aldube be ligonto wasbe be dum woni dum ko yido ko hal min wadani non min wadi bedo buri hewde e bedo ligonto bedo musahhar ka elta do tan pour adal ligono jom jawde adan enen dum ko dum tan wonata e aduna ila akhirat dahr jom jawdi miskin ligonta ko dum a jodota ko do ala hay bur biya ada ligono miskine hore ma ar wada ko jom jawdi tan wawi dum wadde so ari hande jom jamdi so ari no da hande wi kam a medo so luma jango wadde ko nyidmi badana kam nangam tan jeeta jango ma da softa nan yaade dum sababu de won ma da andi won ko dum ko kebat mi hen dum woni ko Allah wiyata ko bam tata bedo fo e do do e ko elta bedo e do e fede gay بعدن سخريا رحمه ربك خير قلنا ورحمه ربك يرمند الله ولا نعمه الله او وني الجنه اي صاحبان دو جودي ان وات فيره تن ها جانو باوا هبد الجنه سبو هبد الجنه دي khayru bur mojjide min mayaj mona ko be lendinta ko sa yanana ma kam golle ma de do allan ma yoba dum jango aljanna ma tampo hen ma jarane wonde hen wasde ma toppitaade jewti
ma benna ma de wi de ah sumi ala aduna haydara ne won ko ndugal mi dañde jango te dum don buri moddi buri welde te kede buri dumaade aduna kam haydara hay jom jawdi li ni ada jogo jawdi ko ne jawdi ko waawanno ma ko de gonda sagata natima dum waawande de gonda da dubi chapan jeedi den nangam jawdi nen don ko no cellal ala do ke nan ka ada nyaamira jawdi di ka ada takmiru ro e jawdi di pourtant jawdi ko jawdi tan ko jidda fo no wa bawata ko no hande no timir sadum e bandoma natti wode de gonda de saga dum wadi non hande ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا ولولا أن يكون سنة ونانة الله ودي الناس سنة الله ودينا يمب أمة ko be leñol wahida tan taw leñol gotol taw kambe fof ko be hefere be masalan la ja'alna amin badan liman yakfur birrahman li buyutihim suqfan ay sunna kambe fof ko be hefere be de hadata ma Allah wadan be wadana be galleji mabbe saqfan bildi min fiddatin taw on bildi di koy kangi wonat ala koy khalis wonat wa ma'arije ni madama eskalieji kanyum ne koy khalis wonat alayha ibe ngabre eskalieji di yazharuna ibe ngabba hen habe jahay bildi ni ibe timay yimbe yaulun woni buyutihim taw kadi mo wadade mo wadana be e galleji mabbe de abwaban damude ey kanyum nek damude kadi koy khalis wadate ey wo sururan mo wadana be kadi lece de lece mabbe de dankeji mabbe di taw ko khalis tafra alayha yattakiuna taw ebe sobe lero hen koy do den do lesse ben leloto e ben tukko wa zukhrufan no wadana be kadi kange ey wala be tu be dumina e dankeji de ngana koy do kange be dumina wa in kullu zalika wanani dum haydare dum no lama mataul hayatud dunya ko dum gurdam aduna tan ey sumi wadani dum do fof kambe hefere be mo wadani be galleji khalis galleji kangi dum don fof ya and ko dum mere ko do tan hadat boyata neddo wawata wurde ha daña dubi ujuner ala sakano do wawa ne way ina sadi den neddo wurata dubi temdere sakano dubi ujuner te dubi ujuner ko e par rapport e dubi milliardoji milliardoji ala dubi ujuner wona haydara ina way ni tan ko hay seconde wona ni hay seconde ngurnam do Thank you.